weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dabiya sinthiou dara yeri male tokomaji ko on takkusana yoni ha toon to abdallah e wondude sinthiou boumaka ene jeeya e gardidi kabruji men toon to leydi russie ma en kal kuɓeri mo windere toon jubintedi toon to leydi russie e hitande ujunnaji 2017 musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni joni jañoɗen jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe aya wo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique eɗen gone mawde 15 korse hitande ujunnaji 2017 ko ardi foof goomu coftal ɓalli fedde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e gardugol ceerno abdoulaye sar e fedde heblo sukaɓe afrique e gardugol ceerno habous diallo emin mbaɗon juulemo wuuri yo juul kewɗo oɗon jarlo eɗon jaafo yo Allah hokku en tawtorede ni o saaha mo wuuri hokken kadi tawtorede korkaji kewɗi o hokken kadi fartange wawde horde ɗi caggal nde gaynuɗen ko fate juulemo wuuri ma en jaɓan toon to leydi russie kalen ko fate kuɓeri mo windere mo hitande ujunnaji 2017 caggal oɗo biyeteɗo Robbie Williams e Vladimir Poutine guddidi ko fate ndiɗo kuɓeri ko équipe russie ko kañum tigui fottiti e équipe arabie saoudite ko équipe russie heeɓi folde polgu musgo oɗo équipe biyeteɗo arabie saoudite logui joyyi e wondude logge e ndiga ko ngol ɗo woni lawol gadanol e match d'ouverture ko équipe ene foole loggi joyyi e ndiga caggal kayde itel folno états-unis loggi jeeɗiɗi e gotel e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capantati e nayyi russie e arabie saoudi ene tawe tigui e groupe biyeteɗo a caggal kay nde ɓe mbayri tawtorede ko fate kuɓeri mo windere kadi ko kamɓe goni équipe aji ɓurɗi naskede e oɗon groupe kadi ene ɗamina ko kamɓe mbasata wasi yaade dawal ɗimmal kono kam yiyama hande kam e caggal kay nde russie fooli arabie saoudi russie kay ene jogui tigui fartange wawde tawtorede dawal ɗimmal biyetegal 8e de finale yidde siftinden russie kay wayri yaade kuɓeri mo windere ko hitande ujunnaji ɗiɗi e arabie saoudi ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi pottital ɗimmal ngal wonno ko hakkude uruguay e égypte yidde siftinden uruguay e égypte ngol ɗo woni laabi ɗiɗi ken pottiti ko fate kuɓeri mo windere lawol gadandol ngol wonno ko hitande ujunnaji 2006 taw kadi ko uruguay heeɓi folde égypte loggi ɗiɗi e wondude ndiga toon to alexandrie uruguay ngol watti ɗum laabi nayyi ene juude équipe aji afrique ko fate kuɓeri mo windere laabi ɗiɗi ene foola égypte lawol gotol foola laabi ɗiɗi waɗi ko wiyete match nil walla mbiyen ɗekki ko ngolɗo watti laabi tati égypte ene tawtore kuɓeri mo windere lawol gadanol ngol wonno ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi match mabɓe battiniɗo e nde ɗon hitande wonno ko ñande nogas e goho korse hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati jaafoɗon hakkude mabɓe e Angleterre ko Angleterre tigui heeɓi folde loggi ɗiɗi e wondude loggel gotel taw kadi koye dawal biyetegal dawal de groupe égypte meeɗa fiide ko fate kuɓeri mo windere o meeɗa hawde hay match goto kadi ko équipe afrique ɓurɗo wasde hawde ko fate ɗiɗon ko fate kuɓeri mo windere nde tawno ɓe mbaɗi match uji ɗiɗi nil kadi ɓe kawama laabi tati ko fati e oɗo match hakkude mabɓe uruguay ko uruguay kay heeɓi foldeɓe loggel gotel e ndiga e hojomaji capanɗe jeenayyi uruguay ko ngol watti ɗum laabi 13 ene tawtore ko fate kuɓeri mo windere kadi ko ngol wattiɓe laabi tati deggutirɗe eɓe tawtore kuɓeri mo windere match battidiɗo match dewɗe hen o ko Maroc e Iran yidde siftinden ko ngol ɗo woni lawol gadanol Maroc e Iran ene pottiti ko fate coupe du monde walla mbiyen kuɓeri mo windere mais ɓe meeɗi kadi hawrude ko lawol gotol taw kadi wona kuɓeri mo windere kono kamɓe mbaddi ko match nul yidde siftinden kadi Maroc ko ngol ɗo watti ɗum laabi joyyi ene tawtore kuɓeri mo windere lawol gadanigol ngol Maroc fuɗɗi ko tawtorede kuɓeri mo windere ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati kadi kamɓe ɓe mbaɗi ko ɓe meeɗa ɓennude ko wiyete 8e de finale kadi ɓe mbaɗama ko wiyete éliminé phase de groupe sen gummima toon to Saint-Bourg to match Maroc e Iran goni e juude ɗo ma en ƴeew hol match poɗɗo juude woni match jowowo dewowo hen ko match Espagne e wondude Portugal yidde siftinden Espagne meeɗi nawde coupe du monde ko lawol gotol Portugal meeɗa nawde
meeɗi e waddi ko 3e place e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeegom. Espagne nawi coupe du monde e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo woni 4e place hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi. Match janngo so gueno haaji sappo e jeegom lewru korse ko France juudata e Australie e waktuji sappo, Argentine juude e Islande e waktuji sappo e tati, Peru juude e Danemark e waktuji sappo e jeegom, Croatie juude e Nigéria e waktuji sappo e jeenayyi. Ko ɗum ɗo wonno ko tongunden kabaruji men coftal ɓalli yo jaam Allah hiran en janngo so gueno haaji ko ceerno Gueladio Sow arantene kabaruji men coftal ɓalli ko ceerno musidɗo moon guiɗo moon Saydou Abouba.